bandiraɓe musidɓe association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal e gardugol docteur Seydou Sow tradipraticien addani mon safara wonande yogay rafiji ɗi goratono. Dr Seydou Sow ko jogiiɗo karallagal ganduɗo ko waɗata ko omo safra rafiji badina impuissance walla mbiyan rafi goragu omo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiiɗo caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. o jogi ko produit ji ɗi ganduɗa certification o heɓi ɗum ko toon to bowaliri Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet ji médical ko produit ji o waɗi toon gam kay mbawon hebde safara. Omo jogi cabinet médical ɗo e Dakar lamorgo ngo, toon to Pikine Technopole, so tawi ko toon to Mauritanie cabinet médical makko woni ko Nouakchott lamorgo ngo, Tafral Zeyn, Carrefour Emirade, to marché Ba Aziz. Kono kadi omo heblo gam uddidde cabinet ji goɗɗi e nokkuji certuɗi. Ɗum noon foof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina heɓo so tawi ko ɗo e nder leydi Sénégal noddotami koye au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie mbatta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko toon to leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow noon haɗani ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV dogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. Lestek wurma lim seɗma ɗum kay ɗum wona se mi yawayde fatir a dañi 12 fatir 12 we 12 18 jaggo yo ñoppet bo yagge mburu jeek yawni ñafit lin fay sa mendi barke Rasulullah sa tan dogata no e so dogani sa mi yi'ani tan ko dogata yo ngare mo holma hoore ma alaikum salam ramtullahi no mbaɗen toon ni ga e wona ko jamaddi ɗum to wona har addin ɗo en o ko jamaddi ɗum jooɗoteya o jamaddi batir Allah maɗɗo tan e moƴƴi jona jarama min mi madda mandi jarani jon enen hakkude men ken hoddiɓe min jarani oto dog min mbeɗa ɗamini tan enen hakkude men ko Allah waddi en ɗo ko koddigal so yonti so koddi
foti ko yiɗodirde foti ko suusodirde foti ko yurmodirde fof ko ittodirde gueɗal e hokkodirde hurum an gila jinnaɓe ma hay pucal mum pural gaddoyngal nena ma ngal mbeɗa andi an inde ma ndamde ɗokkiri wara purde nani nde telen kam meɗa anno ndamdini warama joni noon min mbeɗa jaggiron kon koyam mbeɗa jaggiron kon sukaɓe mi yalta galle onon mbiyon ɗon lomo astahfirullah holo fotani wadde wuuro ngo tibi ani wadde ba mamu minen de min gare worhe ɗum kam jeddi ngala he min gari ɗo tigi min gardi ɗo noon fodde e jeeyede worhe e yidde jaam e worhe e barke hajjil mawnam on mi jiɗa he barkin baba ma gacca mi jibinani e barkam min kam min gari ɗon ko jaam a fusti wona jaam garɗon wona jaam garɗon jibi hetto min rewɓe fof kalni kam ko addi on toon heeɗa jaafna ba mamu mbimi ay gomi koye haalandema deb rewɓe min kalniyam ko addi on toon bojel ko wima boje gari min de oɗo ko maaril wima mi heɗe noon min kam de gari min de kaalen boje tan ko fati e jokkere en ɗam nena waɗatma haɗa ummiɗo haɗa lombi ladde haɗa yaha tawire woɓe haɗ ɗumen woppi ko ɗon noon mbiɗa ko jokkere en nam jokkere beelem ala mbi ɗumen faskuma mbi ɗumen hoto teftom mbiɓe hoto teftom kane kelli faɗa nder wore ono mi anda haalde maari mi andade kono gandum ko seeɗa fo ɓe ndilla seeɗa fo mi nana toon umali kam mi anda koɗi gooni jibe fusti billahi wata rewten fusti mamoudou wawi won foof yarla yaafa gacca mana min kam paari hen a parani jooɗo on son keɗnakimi haaltade yarla jaafoɗa gaccon hakke minen gari galle ma minon jibi addi amen toon wona an wi en toon dia astahfirullah an kay wi en toon dia an wi yo jaa masal joni wona an wi mamoudou de yeehi artani gona galle gon onon kon dawaɗi joni monen moom fof yo wi goɗɗon rawane dawaɗi ɓaleeri rawane ɓaleeri min mbiyata rawane ɓaleeri aɗa mi famani wadde billahi wimo o wima an ka rawane an ka rawane ɓaleeri ɓindo hara an woni rawane ɓaleeri jibi sa wi kam rawane billahi mi lappama gona mawɗa wi yo yimɓe ɓaleeri kam mamoudou wona gong cohluɗa nan kam wi yomin toon dia amboni an wi yon toon dia hakkude ma Allah an wi yon toon dia an wi yon Wat? toon dia ala an wi yon toon joni min mi sohlani fulani mon oɗon ngulngulde imme jee ko imme tottan paɗɗi min mi tottanimo immo barke rasulullah sen ko tan ko Cuude. billahi wallahi ñamatan wuro billahi ñamatan An acca. ma yaw anon go kulol ɓingol haram don go kulol noon tooñ ɗum boñ ɗo tooñ ɗum acca cuude gorko ma baɗni moƴƴine teddirɗi gaɗa ka say kuɗal Allah layre gol baƴi ɗum no pa waran nen tan billahi wallahi tal ewo acca dalde gallo onon huɗaɓeɓe oɗon jakoto min wonko mbawɗon wadde komi anda yadun min jibi noon hecci jasiraɓe moɗon ya yafoto ko min kay so ko jaafo gollema e mabɓe ko sawru tan min eɓe gandimi de ɓande reni guesa seɗɗo de wallahi so garti ɗo min e moɗon a heeɓi ay min iwrimde key seeɗo mi huuɗon joɗi no mi kam demal mayritande memmi ɗum amemi fettan hadde min noon kam guelɗa kam guel yani ha guel jaɓide haɗa guel kam guel ala hoore guel kam loggo kosgal tan mi sinno mimi heeɓa a heeɓel way ɗon pawara temeɗe heeɓa yan dow mum paw anda ko bonnanimi ko billahi o aksam bonnanimi o andama sa billahi wallahi tallahi e joni kono sen haɗa ñaka sam bonni sen gaccani toon noon laakara paɗen de wallahi eɗen mbawi puune nega en goppat ha yejjete koten hay ƴeɗongal juuɗe ƴegal o e law ceerno ano mbaɗɗa noon yam tan kay selli istuta wona ɗum kay baɗi bonne ñakale ɓorde sone ɓornaɗi ɗi
wona ɗum kay bonnuma ɗum daña aduna mamu bonni ñakale tan koko bonni ñakale ko ala hoto faal kan aduna ko noon ɗum daña hen dañani ko ɓornade e ɓortade te so Allah resdima moƴƴi a ɓornotoɗi sibu sa ɓornima ceekiɗe e ɗum ɗo e turmude yimɓe mbattama koye ha ngan mbattama koye fuyɓe e ɗayɓe wadde noon min jafperam ɗo Allah faymi ɗo ko Allah faymi ɗo e o martaba wadde noon pour tentinde martaba o ha wawa yimɓe mbawa yiide ko joguimi ko komo waɗa ni Allah fawma e martaba de kono sa aɗa yejjita Allah de min o min kay mi aɗa yejjita Allah sa aɗa yejjitamo kay ala wona ɗum kay woni probléme min Allah kam ko aɗande kam min Allah komin sihilaɓe ni min mbatti so huno ko leelani eyyi ndo so koyngal leelani oto huno ko leela bisimilla bisimilla neɗɗo fof wonno Allah rokkiri ɗum neɗɗo fof wonno wawiri neɗɗo fof wonno yiɗiri neɗɗo fof kadi won dokkeɗo Allah rokki ɗum rokkani goɗɗo o ene gasa wonde taw mi andida dokkede Allah rokkuma kono min kam mbeɗa andi wonko Allah rokkuma joni noon ko Allah rokkuma ko noon koye ɗum ɗaɓɓumi ballal kadi kala to kadi naati andu wona gotol ara koko arta mbiɗa jogui to debbo aɗa andi no wiye tuuba horde eyyi kanko ko gonan ɗum tuuba horde suddani de hay soko ndiworba wona doƴƴorba joni noon holko heddi so wona omo heewi haala so sukkitimo e haala ɗo aɗa wawi yaade ha jum taw kanko mo haala o suwa gayno so deƴƴo deƴƴintamo saabu Allah woppintamo haala kanko ko kaalowo tan musiba eyyi Allah no hokkimi jeewo nawli ko ko leeso tan mbawlo Allah kadi o loowi ɓiyam o sambam ha heewi teb wonno aɗa andi colel woni ko dow lekki kono hakkille mum woni ko less gonga kala ko ñalli dow battal fof koye leydi faari joni noon ono waɗi ɗum sehil dumunnaji ɗi gommi dahaɗo ɗi fof o waɗi on sehil o loowi ɗum ha heewi joni noon to loowaɗo o wutti hendu ha heewi ɗon jimmi fuccite hendu yaha jam heddo woni Samba biyata e jogonoma jaasi ɗo to ndemamu ari to en eyyo joni noon ta nde ko loowaɗo looɗu ɗum o ko on fusete loymi ko gorgol makko yo Mamadou a ari ɗo poɗɗa arde Sibou ani ko halpere mbiyata ko accu kuude jungo ɓesɗo huwoni huunendi miman so Allah o lamɗo jaɓi mi wiyanima kam kanko kono kam kala tan ko rewe tan kam mbilumo kanko guila tan tuggude makko ha e jatan ha e taniraɓe makko kam cukkorto jimmi ko yomon leeso tan ɓuuɓa mi yaɓɓa e dow makko ko mbiɗa fof ko noon leeso tan mi yaɓɓa aɗa andi debbo ene moƴƴi mum guiɗel ɗofto joom galle mum gonga kadi rewa joom galle mum kala ko yiiɗi ko ɗum yiiɗi kala ko añi ko ɗum añi ɗum nafata debbo entre parenthèse omo moƴƴi boowal kono nder ko ñamako boowal ko suukara kono nder ko ñamako ko jimmi ko oto haal oto yi oto nan mam wi alhamdulillah rabbil alamin ko mbiɗa ɗo ko a tawi ɗum ɗo soko nan ɗo haddema ummat ɗo joni ma ko tokkumami ɗum kam nawa ko heddi ko hande jamma kanko mbaldami yimata mayde jotto e ma ci ala galwa mbimami eyyi kay kanko mbaldami galwa an haalaɓa noon eyyi hande mami ƴeew gueɗe makko kala tan kan kam jinni pour mi waddudemo mami wadde makko ani o ɓuuɓa reyum ani
o jippo kadi o werto no sekko ni nende o jaɓa kadi no fatni gasi o hoyɓa kadi no kuppuni ni ɗum kam o tampin hoore ma eyyi wona ɗum ko nda ɗum ɗo joni ayi ɗum sa yeehi ay ni jiiɗo armiri ni mbatta ni sa yeehi sala jaaɓi ƴeew ko teddi ko teddi o ganduɗa kam ene wontam kono wona muudoji 60 walla muudoji 80 ƴetta cuuta ha dow cakka pawa hen anani ɗum kam a wontande haala makko taw wuro walla ladde ɗo galle ɗo caggal galle ɗo wuro ɗo ladde ɗo kala ɗo mbawɗa dañi tan ko kene wona kam muudoji 60 muudo suutu mbaɗa pawa hen nani jaggu ɗum min jogui nokku toon wiya kaƴel boy eyyi ko dow kaƴel ɓittanmi ɗum ɓittu hen yo fawo hen dow ala yo sakku de yo sakku fawo dow faw hay janggo ko woni ɓawa janggo so Allah jaaɓi garta ɗum kikiɗe ma waɗ ayam pewnan mami nani nawa kadi noon Mamoudou ko wona ɗum ko foti yaltinde sadak sadak dammuwol ɗum heewani sadak dammuwol tan no ngoɓe waddete eyyi a addat joni so dammuwol somi so dammuwol mi hirsongol so mirsi dammuwol ngol wonko woni nder dammuwol to ɗum komi jaltinowo ɗum woni haaɗa ɗon nde haaɗa ɗon nde somi ƴetti ɗum wonko min mbaddata hen kala ko neɗɗo o haaɗi wata kono sukara ni welat so Allah ɗon ɓe jaaɓi yo woyno naati jungo ma ni ɓawo janggo garta taw ayo paari sadak dammuwol ngol noon yaltude Mamoudou eyyi ba yaltu yo yaltude eyyi kono wona hande kam ala wona hande kay wallahi eyyi so Allah jaaɓi inchallah sumar seydi de ɗo dem mbayro ma ne jarama sumar seydi de yal newno min Mamoudou ɗo Mamoudou kam min manda kam Mamoudou hol fof ko woni yimɓe Mamoudou holko lotto Mamoudou mala rewɓe kanko ko rewɓe fewɓe tan o jogui ƴewten jeeɗam no jaɓannomo jeenaɓe fof waɗantunomo sooda maaro sooda duulin waɗe galle sooda tew Mamoudou nan tan ñaama cafdi en totte kaalis en jogo min joguiɓe gande ɓe min hay ɗum ɗo min dañani Mamoudou ma alay saago min ƴeew mo walda e Mamoudou mo walan Mamoudou momo walnomo kalwa mi ƴeewa ko wondi ma ƴeewe Ceerno wawi safrude ni ceerno Mamma wayde Mamma Ba ndeni seeɗi ko bawɗo safrude salamu aleykum Dieng fini d'accord Dieng ceeɗi ça va ɗum ni la ba fini ma ron ko daniɗa mawɗo alhamdulillah alhamdulillah ɗum tan ƴettere amma nene ça va mbiɗa yewtide e miñiraguel ma e nene ma ɗum tewɗa min jewtidir tinnodiran tan kono noon so ɗum yawti ceerno Mamoudou noddi o wi omona arta omona e lawol omona e lawol anani nen ɗum kay ko beelam hande kay ka jombaki kadi min kay wadde sa umimi ƴeewa frigo o ƴewnamo hirade nani ƴewnamo hirade Allah ɗum kay koɓe plaisir kono noon Ba so arti tawde ko ni min jogori wurde e galle he omo takke guyka walla ko ɗumini tawde hakkude ceerno Mamoudou e joom ko ni way ko haare jamma haare ñalawma Baba min jalta min ƴeewoy toon min goni min e joom galle ko Allah waddi amen nani ɗum noon ko jamɓuri jamalo eyi wona nen nanima kay kono wona noon galle bamma garta ha ɗo dewgal ma tan e ceerno Mamoudou mbiya jaam ala jamal ala ka ɗaɓɓoyowol suudu ɗo gonɗa ɗum no yooɗi ɗacca ɗo ɓiya mbiya loye suudu an e joom galle ma tade jaam ala jaam kay ko yo yewte e nder galle he kono jaam mi ala ɗo jaam tan komi jahowo jaam ko neɗɗo ɗaɓɓanta e hoore mum accu ɗaɓɓa jaam an e joom galle ma e ɓiya e enen fof dañen jaam gona ɗo a yaltata galle o noon ɗum kam ɗo miijunoɗa nawtu to Dieyna a juumi Allah ne seeɗi noon a juumi
jam ko Allah jogi ko heddi ko ko hoddiru Allah so Allah fawima jam joko biye no way waadi fof ko biye ma hande ɗo joni sa wi ɓaade ala jam e galle o aɗa andi ko tawoyta anda ko tawoyta ko jambureɓe tawoytade sa yeehi ɗon no wawi ɓuura musde e ma te nen jaɗa fof koyna bamma koyna nene ma koyna galle mon wiye hanti ɗo o natti wawde wonde galle maɓɓe o natti wawde wonde ayi no gonirmi responsable ɗe e ngo wuro mbiya ɗum ɗon mo miijo ngo menda to miijiɗa ɗum kono ngel nattin toon ko heddi ko gueɗel ɗimmel ngel andu joom ko endu ma ko ƴiƴam ma no wayi fof funtidira mum Mamoudou noon ko joom galle ma poɗɗa ko yewtide mum aɗa haalnana ɗum te wonde tolnorɗa e joom galle ma Allah ne seedi kala ko kalanɗa ittata nene ma nani gila desmomi ha joni so diidi mi diftatako te komi resimo o mani ɗum ko gueɗe ma debbo no gorko jogiri e makko gueɗal ɗon debbo kadi jogiri e mum gueɗal aɗa wawi funtidirde e makko hande kala ko yi ine musamo ɗo e galle o tawa o lawaki bellet o lawa bellet o lawa gorko wawita noon il faut puntidira e makko alay sago puntidira e makko aɗa haalnamo gongo o anda koye jinnaɓe makko o wonti joo ko ɓiiko min nehiranima niide e jeyna sa yiɗi noon min ma segilagal ngal ɓeyto won faɗa a faami haydara oto muusiɗo e galle o gonduɗa koye miñiragel ma nani ko nani ala hay caɗele goto meeɗa huɓɓinde ɓernda Allah ne seedi kadi je ko mbimami nani ko nani so mi wi mi yaha ɗo wi kam jooɗo mi jooɗoto ko waɗi ɗum sabu omo muñinim omo nananim joni mi namdotomo jeeya joom galle ma e ɓiyam mi jibinɗa e reedu ma mo ɓuranma a wawa dañde ɓurɗo ɓiye a wawa dañde kadi ɓurɗo joom galle ma fof koye ma woni sa deppa e ma wonɗo nangata joom galle ma Allah ne seedi so galle no huɓɓanno ni o ƴeewat ko ñifi ɗum o ara o ñifa ɗum te pama noon hande noon a juumi de haala ka ɗon yaltin ɗum oto waɗɗum hakkille ma ni wiide no lumoye ga ni ɗo Allah ɗum moom yadata dume ma Allah ne seedi kala ko jiɗɗa noon mami wallite mami tawten wat feere nana ko mbimami ko puntidira e joom galle ma nangamo jeeyamo galle ne yaajini hoore mum min haydara musani kam e makko gueɗel gotel tan Clio Valtilio tan te ɗum kadi ala probléme so yiɗi kadi sa yiɗi mbeɗa wawma wallide dal ɗum kalantumani min dal min famani tan nene bab pimpon Jeynab haɗa wayna tan cuhlel tuksil an Jeynab ndey mawnata Jeynab ndey pahmata an Jeynab ndey gandata bab ayi ɗemgal si haalani gonga tan haala fenade mawɓe mbi ɗon de ayi Mamoudé laya o fof ko Mamoudé baba laya o fof ko Mamoudé Mamoudé si timmono woni neɗɗo jogi responsable timmin hoore mum waɗi hoore mum ni no foti waadi wona nde darde o daratoɗo hanti joom bamum rutti woppiɗɗomo nene mum Mamoudé ari ƴetti ɗum fulɓe noon mbi sa yiɗi gertegal
ma jiɗa ɓiɓɓe mum ay ni no nangiri Dieynaba si nangarino noon joom waɗi ɗum ɓiɗɗo yalti deta yo ɗiɗi woni to jemma ñalawma no wona joom ko Mamoudou yaay Mamoudou timbinani annene arrête an woni an rayna xam dewalam la walla ko haala ko to akala wona ala jiɗɗo anda jiɗen ko ɗum tag ma haalde ko kalta ceerno Mamoudou noon wokki ɗum anani mi hokkani hay gooto waɗa dépasse ceerno Mamoudou woni an woni goɗɗo mi haalnima ɗum yo naate nutuma ayi an a andidani yitti a andidani angenegal a andidani gonga somi haalnima gonga tan noon ɓerde ma nde ko Allah min haydara waɗanimo anani haydara waɗanimo par ce que komi noddudemo o ƴettanimi min o noddi min ƴettanimo mi yoftata kanko noddimo ƴet sa neɗɗo so noddama ƴettat noddimomo ƴettani o noddi kam min ƴettanimo min ko bal tangsa tan sa weddi min miire hoore ma tan oppanam kan yo tik yo fus is je fat beɗe noddima woye guju arti wa guju bamma ko wonde guju an mi anda bamma cikuɗa ngara yalde gujari guju wo gujari guju jasider guju billa gujari wa ay opayra galame guju nata galame minen kono galme mo yengere gujari sakkey gujari ye legal wur ngare gujari o sodi jasiner o sodi wuti kes wo gujari gujari ngare bien gujari gara o sodi jasiner bim gujari ata gujari gujari sata gujari waya gujari waya gujari ngare gujari Go,